Ko honɗum yi'uɗon e nder faalaaɗo jombugol e faalaaɗo jombeede? Ko honɗum waawɗon conseillde gootum maa ɗiɗoy ko tawata ɓe waawi ndaarde kun ɗon, hay si lammay, kono hara kun ɗon hiɓe ndaara kun, ɓe yaha? Ok. Faalaaɗo jombugol, faalaaɗo jombeede. Mi wattoray jombuɗo e jombaaɗo. Parce que buy rewii ɗon, ɓe anndaa ngol laawol. Naam. Ƴetten piyun gootun pet, kun ɗon piyun si wattanaama haqqille, kun ñawnday piiji buy. Naam. Ɓay kun ɗon, kun memminay ɗaɓɓitugol hedditiiɗi. Naam. E accitee ƴettugol dewgal wa huunde yeɗɗunde. Dewgal koko sewi gacce haa feƴƴiti. On tiiɗaa au fait. Koko sewi gacce. Anndi kun ɗo, ɗen tamƴini kun yeɗɗi. Naam. À un certain niveau par rapport e verre. Naam. Ɗum ɗo ko poore. A waawi liɓugol ɗo ronka fusude heña. Naam. Si ko njamndi, déjà ɗa anndi ɗum ɗo ngo liɓuɗaa o fusata. Non. Ko neeɓi o ko si kaarore nden fusi. Non woni. Hiɗen jogitori dewgal wa njamndi. Dewgal ko verre yeɗɗa. Ka annduɗen ɗon ngal ngal yeɗɗa en wakkilanto. Naam. Ka annduɗen ɗon ko tammbetee ɗum, ko jogetee ɗum. Naam. Ko yen joƴƴinirdoy fii wota fuso. Ko si en ƴetti en jogitor juuɗe ɗen ɗiɗi non, en ndaaray ka joƴƴinen, en wattanay haqqille si paykoy koy arata fusa. Naam. Ɗon en ɗaɓɓitay ko honno jogitortoɗen ngal. Enen hiɗen tamƴini quand même dewgal welaa helugol. Ko ɗum ɗon jogitiɗen. Naam, dewgal no satti helugol. Dewgal no satti helugol. Naam. Kono hihi, ko jogitiɗen, ko ɗum ɗon satti helugol. Kono nder ton, haray verre on, haray ɗum on muncoriino nder. A anndi no way wasi tawi hara ko termuusu. Naam. On anndi poore on no ɓaawo eɗen sikkude hino yeɗɗi. No yeɗɗi. Ko woni nder ko lancinoke, woni no muñu, muñu, muñu ka nder termuusu ton. Verre. Donc o nafata. Hay ko loowuɗen ɗon ndiyan haa janngo bimbi wulata. Donc kala man ni resuɗo, resaaɗo, fokkituɗo reseede, maa resugol, yo o anndu dewgal wonaa ko yeɗɗi. Ok. Koko sewi gacce haa. Ko woofoonde woni yaade e mum. Ko woofoonde. Ka jogitorɗaa ɗon woofoonde. C'est que ka jogitorɗaa wo comme verre mum. Mi anndaa ko honno verre on, haray joomiraaɓe gannde e pular ɓen walla biiniiri. Naam. Biiniiri. Ka jogitorɗaa biiniiri pelɗundi kadi wo. Naam. A wattanay haqqille. Ɗon a ɗaɓɓitay ko honto joƴƴintee. Wonno ko honno mi yewtirta ɓeyngu an, ko honno mi yewtirta moodi an, parce que ko biiniiri men jogitii welaa gerɗo. Naam. Naam. Ko honno mi etotoo fii yo o welto? Hara ka biiniiri ndin ka ndi jooɗii ɗon, ka ndi neeɓi jooɗaade ɗon, ndi yanataa, ndi fusa. Ainsi de suite. Ɗon en ɗaɓɓay no janngiren ko honno yewtirte. Naam. En ɗaɓɓay no janngiren ko honno moƴƴintinirten problème hoy koy. Si ke si ndi fokkitii fuutagol ko honno heɓɓitorten. Fii ta yanu fusa. Naam. En ɗaɓɓay no anndiren ko honno mbalndiiji ɗin marsirta. En ɗaɓɓay no anndiren ko piiji bus en annday. Naam. Kono ko ɗon taw faljuɗen faljere moolanaande. Coach, ɗen ka 30 et quelques minutes. En wi'uno en aray haa 30 minutes, kono miɗo tanƴini si en jokkii ɗo, en yaha hay leer gooto ara. Min on, kam on ɗo mi lanni hulde. Mi lanni hulde, min miijinooɗo on miɗo wenngi ka yeɗɗi. Min miɗo maapi taw si mi hooti ɗo ko honno mi gerrata. Aray, on weltanaama, muraad mo on nando on jarnaama, onon wonɓe men siiwude oɗo émission, yewten fii soya, yewten fii jibinande soya e ɓantal soya. Nokku kala ko wonɗon e o saa'i ɗo, hiɗon e leyɗe janane ɗuuɗuɗe jibinande soya, hiɗon États-Unis, France, e Tunisie, hiɗon Libéria, Sierra Leone, Guinée Bissau, chaque fois, surtout ka sous-préfecture Soya, en ndaaray émission Muraadu Mon Landu. Haray iɓe weltana, iɓe jarna. On maaki ɗum ɗo ko weli fusude. Jooni noon ɓay goɗɗo waawataa wi'en wonde ɓaawo ɗum ɗon. Ko honno eɓɓindorta fuɗɗorgo ka yewtere awa? Honno on tigi waawirta yewtirde sonnaajo mum on, maa ɗum gorko mum on, surtout ñande tawi dépense alaa? Naam, hikma moolanaaɗo. Ko adii kon taw, wallahi min miɗo torii jamaa on fow yo eto ɗaɓɓa ganndal ko yowondiri e dewgal. Ɗum piw janngantee ko no luggi. Nii nii miɗo mari formation ji ɗi moni e jonnugol. Kala rewɗo e mu'un, timma yo Allah ko min tun. Développé ɗi taho. Wonno e haqqille woɓɓe ɓe mi lanndotoo seeɗa e expérience ko mi heɓi kon. Kono au moins ko fuɗɗoode. Timmal alaa e nder mum. Kono ko fuɗɗoode. Nder wonɓe rewde ɓen e mu'un, hiɓe heɓude hikma moolanaaɗo. Hiɓe waawde ñawnude piiji buy. Ok. Ka wi'uɗen ɗon, koko weli fusugol. Donc, ta on jogor ɓeyngu mon, fii ɓay on teŋii mo. Wa jeyal mon ko gaynuɗon hendagol. Anndi ɗon haray alaa e fusude, parce que on tammbitike. Français wi'i, prendre l'autre comme acquis. Oui. Quand tu prends l'autre comme acquis, tu as commencé à partir de cet instant de détruire ta relation. Parce que tu ne vas plus fournir d'efforts. A wakkilotaako hannde kadi fii makko. Ka ƴettirɗaa o mo jommbuɗaa wo, o jommbuɗo ma wo, wasi tawi a gaynii mo hendagol, haray problème naati. Donc, aduna, ɓeyngu mon, maa moodi mon wonaali jeyal mon. Ɓeyngu mon on teŋii mo. Ko haqiiqa, diina kan, ko ɗon woniri. Kono ka waawata moƴƴugol ɗon, on jogitortaako ɓeyngu mon wa jeyal mon. Donc, ko mo duwa ɗon wakkilanaade fii mum, fii yo o waawu tabitude, fii wota verre on taw lancu. Ok. Watta noon haqqille e yewtere nden. Wano no wi'irɗon ni, anndi problème ji ɗin no yana. Wonde anngal no heɓoo, wonde mone no heɓoo. Alaa ko heɓotaako ka nder dewgal ton. Kono noone no yewtirtee non, haray ko noone moolanaaɗo. No anndirton non hiɗen hatonjini e janngugol fii mum. Si wonii a maraa hannde, wiyen dépense, exemple mo ƴettuɗen o. Hiɗa anndi marso yaali. Hiɗa huli wonugol neɗɗo mo gaynataa. An tigiri a faalaaka wonugol a daroto yeeso ɓeyngu ma innaa mo hannde mi heɓaali. C'est que a faalaaka wonugol ko français wiyata kon vulnérable devant ta femme. Mi anndaa vulnérable on kon no wiyirtee ka. Jaasuɗo. Na jaasuusuyaagal. Anndi si a jaasu, ça c'est être faible. Hoyɗo awa. Maintenant, sa aranay neɗɗanke tawa a waawanaa ɗum ɗon. Ko tawata a maranaa feere mum. Naam, a maranaa feere. Wala mi anndaa terme vulnérabilité on tigi, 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 ko honno wiyirtee e Pulaar. Ko wonugol, ko jaɓugol wonugol kañum tigiri neɗɗo mo on tigi woni on. Ka fewndii ɗo yara hulaa weƴƴitugol ko fewndii kon ni. Naam. Vous voyez? E ɗiɗo piiji fof noon mooɓondiri, ko arta ka haqqille ma, si waari o inni dépense bimbi, ko innugol pottoɗo yandi. An ñande wo ñande ko dépense, ɗa sikkude mi ronkantaama, mi ronkii goy, ni e ni piiji, haalaaji ɗi wonata moƴƴata. Naam. On faami? Naam. Donc, ekkitagol nde yewtere. Piiji bus no woodi ko ekkitetee, kono hay si ko ɗiɗo ɗiɗi tun tawo hannde on mi feƴƴini ɗo, o walliti ɗen, c'est que eti ɗen moƴƴintinɗen ɗi ɗo, haray ñeɗi pa njana. Naam. Kono ganndal buy no e nder mum, ngal waawata ko yewtaade ɗo ni ni. No woni. Haray, voilà. No woniri. Ɗo haray min ko mi mari ko mi lanndo on ɗon kadi. E ka yewtere ɗon, o anndi yewtere nden battinay e neɗɗo on. Fewndo ka on tigi moni ɗon, e ka o welti ɗon. O ko ɓe wiyata jalousugol. Jogorgol ɓeyngu mum wa jalousugol ko faiblugol ka ko wakkilagol? Ok. Ko honɗum jalousie on? Anndi jalousie on? Ko min ni on ko naanen. Piiji ɗin ka kene suti ɗe. Naam. Jalousie si yaltiti, ko nder ndaarete. Fii honɗum? Wonde no iwra e holle e jalousaaɗo on. Naam. Wonde ko nawnaare nde jalouse ɗon tigiri wondi e mum. Si tawi woni mo wonduɗaa on holliima, par exemple, Naam. hino jokkondirde e jam, e hedditiiɓe, soit ɓeyngu ma, ma moodi ma. Naam. C'est que a hulay, haray a daɗa yeeso makko. Naam. Mais si tawi woni sikkitaare nden ko e ma an woni, nawnaare nden ko e ma an woni. Sabu piiji bus ɗi en waawataa lintugol ɗo ɗi fof. Naam. Naam. Anndi haray ko e ma ñawndata huunde nden. Donc ko ngorɗugol kaa ko jaasugol? Ɗiɗo ɗiɗi no mi wiyay alaa e mum. Sabuna jalousie ko huunde tiiɗunde. Naam. Nde tawata nde teddani neɗɗanke haa feƴƴi. Nde teddani neɗɗanke. Naam. Ko huunde nde mi tawata mi yewtoto kadi wonɓe suivugol oɗo émission. Kala ka tawata nawliigu memminoto e nder wondigal mon ngal, wattane haqqille e mum. Ok. Cippintine, si sikkitaare naati, ete haa nde iwa, hara on naataali, c'est que hara seytaani ɗuuɗaali naatugol e nder mum. Sikkitiiɗo on, ete no faaminiro mo wonduɗon on e hoore doy, a sikkitaare no ɗon ñawndon, ne'ataake. Nawliigu ne'ataake, ɗe yi'ude masiibooji ko ɗin piiji woni e waɗude kon. Ko huunde naadaynde goɗɗo e nder, ɗo nganndi tamƴinaare ka, bonnugol tamawu fes. Tamawu fes. Bonnugol tamawu. Piiji bus no naati e nder nawliigu, koye waawataa sifaade ɗo fof. Naam, jooni ka raɓɓinɗingol, enen, woɓɓe no woodi hara ɓe jombi. Kono hara problème maɓɓe on, no hollirɗon ɗo ni, ko kawtal ngal rigirde. Na kamɓe, haray kamɓe ɓe fanɗani rigirgol kawtal ngal. Ko ɗum marɗon ko yewtoni? Kamɓe ɓe fanɗani, mi faamaali ɗon. Ɓe fanɗani. Au fait, kamɓe ɓe ndaara ɓe ta jooɗagol yeeso ɓeyngu maɓɓe, inna mi bonniima, accanan. Ɗum ɗon iwata ka hunnduko maɓɓe. Ko toujours ma ɓe ɗaɓɓa hombo wallitotooɓe fii yewtugol haa ɓe moƴƴina, kono hara kanko udditaali hunnduko ngo wi'i accanan, walla yana e sonnaajo ngo. O ɗaɓɓa ko wallitoo mo to de, yo bonnere nden artu e sonna makko. Naam. Haqiiqa kan ko noon fewndorɗen. Naam. Si woni kotiraawo surtout, o bonni ka men. Go'o, himo anndi o bonnata. Himo anndi o bonnata fes. Ok. Bonnere nden iwrata e bonnere nden, kanko abadan o maraa nde. Sundu wuli tun ko sonnaajo on wulli. Ka wuli wo ka wuli. Kanko tawno ka hoore makko. Ko ɗum waɗi min ni on, ko golle moolanaaɗe ɗe golle. Ko finde. C'est ko ɓe wiyay finde bonde. Findeeji bonɗi ɗuuɗuɗi no e nder dewgal, ko tawata ko bonnayɗi dewgal. Donc, mo no anndi bonnata. Si o ɗaɓɓay ballal, on o ɗaɓɓata. Ko wallitotooɗo mo yaltingol goonga makko kan. Ko on tun o ɗaɓɓitata. E kadi, fop ɓe o ɗaɓɓitata ɓen, ko homɓe o ɗaɓɓitata? Parce que o hoolaaki sonnaajo on kay taw tooden. Quel que soit sonnaajo. C'est que ko hollugol o kotiraawo, o yaltata o ɗaɓɓitoya sonnaajo goo mo o tamƴini haray ino mari haqqille mu'um. Naam. Maa ɗum mo o tamƴini artiray mo, hay si ko gorko, o ɗaɓɓitoyta mo o tamƴini artiray mo e goonga. Ko ena e ɗon mo tun, a ɓee sonnaaɓe fof ko ni wayi, he, ko yaa muñño ɓe tun, ko ni. Ko on o ɗaɓɓitata. Donc, si kaka kawtal mo yawde o ɗaɓɓita ɓen ɗon, ɓe ara ɓe jooɗo yewtete haa gayne, quel que soit bonnere makko nden, ko tuuban moodi ma woodi. Ko tuuban moodi ma woodi. Donc, on ɗon toode, o anndataa hay himo bonni. Kay ka bonnere makko, himo ɗaɓɓitude goonga makko kam. Parce que mo fiɓi ka nder hoore makko, kanko o bonnata. E hino le neɗɗo mo bonnata alaa. Kotiraaɓe ɓe sooya e wonɓe ndaarugol o émission ɗo. Naam. Hannde ɓay Allah arsiki en yewtugol ɗo, Allah arsiki en tindodugol. Naam. Wonno mawɓe musidal no gaa, haray wonaa yawagol on ko teddungal moolanangal. Naam. Wattane haqqille e ɗe dewle e hoɗo mon ngon. Wattanen haqqille en fof hawtiten e dewle men ɗen. Baabiraaɓe amen, wota on jaɓu tooñe feƴƴa e hoore neɗɗanke kala. Min, hannde, miɗo wakkilaade e ɗe baŋŋe ɗo, e kono hay e nokku ka tooñe woniri, mi yiɗaa. Fii sonnaaɓe ɓen hino tooñeede e hella ɗen baŋŋe ɗon. No woodi nokkeeli buy ka sonnaaɓe ɓen woni tooñude. Kono ka tooñe ɗen woni ɗon, fanni ma en raɗaaki ɗen ɓuttinta. Si tawii tooñaaɗo wattaama tooñuɗo, haray problème naati e nder ngon ɗon hoɗo. Ka tooñe naati e nder wondigal wo, ngal barkataa, ngal nafoore ɗuuɗataa. Hay si tawii wonno ngal barki e baŋŋeeji goo no ton, kono ɓuttu ɓernde alaa wonataa ɗum. A yiyay ɗo wonno miññiraawo mo, maa ɗum jaajiraawo mo, mo soñjoto ka dewgal makko, o ɓiɗo haa kono no yandi, ɗum wolata, ɓaa ko ɓenata koye no muñi. Yaha haa tawa si ɗum yaltintinaama ka yaasi, fowtama e hoore moodi ko ɗum fankunoɗaa, hara o waawataa. Mo annditoode ko kanko tun bonnata. Mi yi'ay ɗo sonnaaɓe no ara e an ɗo fii walliteede. Hara ɓe rondinoke dolle haa wonde ko wooɗatammi ko yawgol nannga ɓe inna moodi an kadi a maraa gite. Moodi an kadi a sutaaki, kono hara hiɓe na tun, mi anndaa ko honɗum mi waɗata, mi anndaa ko honto mi naatirta, ko honɗum mi waɗata fii moƴƴingol dewgal an ngal, parce que kamɓe hiɓe anndi ka wonkii maɓɓe nder, ko kamɓe tun bonnata fayda. Ko ɓe waɗi woo waɗaaki. Ko ɓe waɗi woo waɗaaki. Ka ɓe rewi woo, ka ɓe rewi, hay si tawi ɓe tooñaama ɗo haa aduna on lanni, ko wi'etee muñño an, moodi ma bonnata. On yi'i ko huunde moolanaande. Donc, baabiraaɓe an e kotiraaɓe an, wattane haqqille kala bonnuɗo, ta on tooñu hay e gooto. Ko hikma moolanaaɗo, heɓee ka musidal mon. Ɓe hikkinto yeeso joomiraaɓe ƴoyre, ko tawata hara ɓe mari ƴoyre yeɗɗunde, waawaynde wallitagol en, si ko daranagol ngal dewgal. Jooni mi anndi tun saa'i on pooɗike muraadu moolanaandu, ko e dow yamiroore mon, si ɗen feƴƴude hay 30 on, si wonaa ɗum en feƴƴiri ɗum ɗon hay 20. Haray en waɗay question o e raɓɓudu koye fii no waawiren clôturde o émission ɗo. Ɓe wonɓe ndaarde ɗo nas, ɓe ronka e ndaarugol ngol, ko onon ɓe woni fowtinde. Nde tawnoo on accompagné e woɓɓe, haray faalaaɓe en continude, on accay ɗo contact ji mon ɗin on say, ɓe waawa jokkitaade. Enen, ko wiyetee kon ɓuttu ɓernde no heɓoo e dewgal? Ko wiyetee ɓuttu ɓernde na e dewgal heɓotoo koto. Ok. Ɓuttu ɓernde na e dewgal heɓotoo. Ko ɓuttu ɓernde nden ko senndodeteeɗum ɗum ka dewgal. Ok. Ɓuttu ɓernde ko mo bee gooto kala e hoore mum. Gooto kala arday e ɓuttu ɓernde mum nden. Si tawii hiɗa wondi e deeƴam ɓernde, ɓuttu ɓernde ko honɗum? Ko tawata kon, hey, a waalotoɗaa no ɗaa hiɗa hayfini e noone kala no fewndorɗaa ka ngurndan maa. Ko ɗum woni ɓuttu ɓernde nden. Ko wondugol e hoore mum kañum tigiri, wondugol e Allah subhanahu wa ta'ala, wondinoo e jamaa on. C'est que ko wonugol neɗɗo nafayɗo, ko wonugol neɗɗo annduɗo hoore mum, anndi nafoore mum. Hara hiɗa weltori neɗɗanke mo wonɗaa on, hiɗa ɓadii Allah, hiɗa hiɓɓondiri an e Allah tuma kala. Hiɗa mari nden deeƴere ɗon. Senndodaande ɗon e moodi ma, maa e ɓeyngu ma. Ɓeyngu ma ɓuttinantaa ma. Moodi ma ɓuttinantaa ma. Ko an ɓuttinanta hoore ma, senndodaa e makko on ɓuttuɗo. Ko marɗaa kon o porta. Ko ko marɗaa kon jonnataa. A ɓuttinantaa goɗɗo si a ɓuttina. Jooni noon ka fewndiɗen ɗo, o gasa hara eɗon tini, saa'i on hewti nokku goo. Hannde, na ndaarugol ka nder suudu wona. Ko ndaarugol ko ɓee to waɗi kon. Ɓee ka yaasi to ko waɗi kon, ko ɗum duwa wonde ka an ɗo. Ko honto ƴettitirten ɗum noon kadi? Bon. Ka jawdi, ka wondiiɓe, ɗi teleeji, ɗi radiyooji, ɗum fof no ukkii e nder galle ɗen. Non woniri. On tigi no acci nder suudu ndun, no connecti e yaasi on. Non woniri. Honno ɗum ɗo waawata heɓɓitoreede ko raɓɓiɗi? Ok. Ko ndaarugol honno wallindirirten naɓiden naamu e fewndaare. Naamu e fewndaare. Honno waawirta yaadugol? C'est que hatonjinal neɗɗanke, neɗɗankaagal ngal tigiri ka nder. E fewndaare nde wonde yi'ude nden, ka telefonji, ka teleeji, ko takko men, honno ɗum yaadirta e naamu men on, e diina men kan, hara en yaltaali e nder mum, hara en perdaali hoore men neɗɗankaagal men ngal. E kadi, hara hiɗen jogitaade, hiɗen heɓude nafoore ko fewndii kon. Parce que ko fewndii kon, no ton piiji buy moƴƴuɗi e nder mum, no ton bonɗi buy. Si wonii téléphone golliraama, nafoore makko on, o nafay. O waawataa ko wonaade ɓaawo mum. Kono lorra makko on nii nii ko ɗum ɓuraa gollireede ka nder wondigal. Donc ko ndaargol non eɓɓindira ɗum. Eɓɓindira ɗum ɗon. Naam, haray mi weltike muraadu mon lanɗo jama on kadi weltike. No anndi ko toɓɓe ɗiɗi nanngunoɗen ɗo, kono o nde toɓɓere ɗo, nde ɗo jogike en. Ko honno fayɓe ɓen jogorte, ko honno fayɓe ɓen ne'orta ka nder galle? Ɗo kadi ko baŋŋe moolanaaɗe ɗe tawata. Haray miɗo yiɗi, si tawi feere heɓike, ñande goo yen aru, yewten fii mum. Ko woni tun huunde wondunde e himme e feeneedi paykoy koy. Paykun, neɗɗanke, ko jokkay ɗum. Donc, ko onon mawɓe ɓen, est-ce que hiɗon ne'i? Ko onon ne'ata paykoy koy. Naa ko yewtoton ɓe kon, ko ko huuwoton kon. Ko ɗum ne'ata ɓe. Naa neɗɗanke, naa c'est que duɗe ko winndoton ɓe kon e mu'um. Ko onon hiɗon duɗini, onon ka suudu, ko honno woniri, ko honno ganndal, est-ce que hino dogude ka nder galle mum? Est-ce que ɓe yiirude on deftere? Est-ce que ko naa téléphone on tun wano yewtirɗen non no ɗo ni ni? Est-ce que on bugaaki ɓe e lekkolji e duɗe accitirɗon ni, sikkuɗon ko ɓe heɓu ton needi, ɓe heɓa ton ganndal? Needi ndin ko onon mawɓe ɓen. Si ɗon faalaa newde ɓiɓɓe ɓen, ko e hoore mon wonɗon attorde, kotiraaɓe e jaajiraaɓe. Haray non hunnduko an hewtaa mawɓe ɓen. Mawɓe men ɓen, kamɓe, ɓe ne'uno en ko fes. Ko enen anndi ko honto wayli. Enen non en waylike. Kono mawɓe men ɓen, mawɓe Sooya wonɓe ɗo ɓen, e mawɓe kala wonɓe takko ɗon, meɗen weltanii on. Meɗen anndi on jonnuno men needi yeɗɗundi, ko ndin woni men nafude. Kono menen meɗen maakude. Men alaa wawde ne'ugol ɓiɓɓe amen ɓen. Men accitiino ko men anndiri on kon. Hay si tawii men accitaali, aduna goo ukkitike mo tawata hari o alaano fewndo mo. On aduna ɗon ukkitike, haray mo men jiɓi ko honno men ƴettitirta. Meɗen tori on duwaa haray. Aray, on nani mawɓe amen e sukaaɓe fof muɗum. Ɗum ɗo ko ɓe wiyata kon feere ko njere. Kala no waawi imminirde ka wontiri. Mawɗo imminay, paykun imminay. Haray on weltanaama muraadu mo on nandu ko ƴettuɗon kon o tammoɗon ɗo. Fii taweede o émission ɗo. Partage ko tawata ko waawɗon yoɓude, ko tawata ko ko satti, ko yoɓete ɗon si yewton. Kono on ari on okki ɗum ɗo jibinande Sooya e welduɓe sous-préfecture Sooya on fof. Haray mi weltanike on ɗum muraadu mo on nandu. Holle men contact ji mon ɗin ɗon, si goɗɗo no faalaa e humpitaade ka cabinet mon on woni ɗon, ko honno humpitorta? Naam, haray mi attorata o yewtagol, mi wowli fii formation ino woodi. Naam. Ɗe waɗi formation. Formation on ko fii dewgal ngal. Naam. E fii neɗɗankaagal. Fii heɓugol nde deeƴere nde yewtuɗen fii mum jooni. Naam. E senndodugol non nden deeƴere ɗon e mo wondi on. Naam. Haray ko ɗum men woni e jannugol. Ok. Feccere formation on ko fii neɗɗanke on, on tigi tun. Naam. E non piiji buy aalaaji ɗi tawata hiɗon anndi gollo woni wano mécanicien jo. Naam. Himo mari keesu hun aalaaji makko ɗi. Non woni. Awa dewgal ngal kadi hiɗen mari keesu hoy aalaaji ɗi tawata hiɗen faalaa senndodugol e jamaa on. Haray formation on hino woodi. Naam. Si tawii hiɗon faalaa, numéro on ko 622. Naam, 622. 33 25 77. Haray on winndoyay ɗum ɗon ka ɗumaaji, wonno ka description vidéo. Naam. Maa ɗum winndon ka commentaire ji. Haray kadi page on Ɓenndande Desal, hiɗo waawi mo waɗugol ɗon, waɗon lien on ɗon, kala faalaaɗo naata. Inchallah. Kala faalaaɗo kadi walliteede, hara ko kanko tun e hoore makko. Naam. Haray foy e mum meɗen waɗa. Naam. Kadi e hoore ɗum, bureau on ko cimenterie ka Teewit woni. Naam. Majjinaaki ka hoore laawol takko ka station Shell. Naam. Haray tum rond-point on, ko ɗon bureau o woni. Haray, voilà, kala faalaaɗo contact on e faalaaɗo walliteede, haray ko saɗi mon ko tooni. Ɗum ɗo ko jooɗi ɓen Lagine ɗo tun wallitoto ɗon ka, hay si wonti ko États-Unis woni? Bon, ko fow ɓay formation on ka Telegram ni woni waɗde. Ok. Ko en ligne formation o woni waɗde Telegram. Ok. Donc, haray onon wonɓe suivude ɗo, excuse ala innugol ɗo, min ko Europe ga mi woni, no wuli ka nder suudu an, mi waawata humpondirde e ɓee ɗo fii no ɓurtira. Haray ko ɓe holli kon ɗo ko laaɓi, ko gollitirte. An e ɓeyngu ma wone ɗimmooɓe. So woni ɗimmooɓe, haray ko hedditii kon fow mettataa fii. Haray mi weltanike on muraadu mo Allah. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On weltanaama onon kadi. On weltanaama kala ndaaruɗo, kala aboniiɗo ka page mon ɗo. heɓay ɗo feere kadi ndaargol o vidéo. Woni ko jooni, woni ko nden on tigi ndaaroy mo, haray on tigi weltanaama. Haray en weltanike mawɓe Soya ɓen, en weltanike onon sukaaɓe Soya ɓen daraniiɓe sifa ɗe darɗe ɗo. Haray faaleteeɓe wallitagol ɓeynguure mun nden, sabu na taw si a jalbinay aduna on, kaka ma taw attotoɗaa jalbinde. Si a wonay naange aduna on, ɓe wii atto taw wongol lampu ka nder suudu ma. Haray on etike fii yo ka mon moƴƴu, yo Allah moƴƴin ka mon. Haray en ƴetti baŋŋe dewle, yo Allah ɓuttinan jamaa Soya on dewle maɓɓe ɗen. Kala jaajiraawo, kala kutiraawo wonɗo e satteende, yo Allah ɓuttinan mo. Haray kala musiɓɓe men wonɓe e satteende ko yowondiri e dewgal, yo Allah ɓuttinan en. Haray Allah deeƴinana en ɓerɗe ɗen. Allah waɗa ton sakana mo o yewti fii mum on ka nder Qur'aan o. Haray mi wii on, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.